ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Madina Gunasa wuro teddungo to kay hayɗi kon waktu yoni hato Jigi Bamba ene tawidira région mo Bandiagara e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal fitinaji bannoɗi toon to Madina Gounass wuro teddungo ɓen 49 mo nangganoɓe nawa toon to Kolda hanki o noon woni mabɓe ɗaccitama ɗum koye ñawore adinde ñawore ɗimmel nde waɗata ko aljuma paɗoɗo en ma en ketto e nder kabruji men cimtola musidɗo men Amadou Samballo APR landa taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal wasi jaggal mum manggal ɗum ko Aliou Sall miñuma ha wonande miñum Macky Sall holliti hande o e télé TFM taw kadi ganduɗa koye plateau TFM wo acciti wonande jaadigal makko e APR ha laaɓi ha wiccera to leydi Mauritanie caggal jaltugol jencuɗi sumgoji bannoɗi ñande aset jawtuɗo henno altina kikiɗe waɗi noon fitinaji kewɗi teskaɗe nder leydi ndi ma en ketto musidɗo men Ghali Abouba ma artan hen ko ɓuuri yajje to leydi Mauritanie wuro wiyetego Jigi Bamba ene tawe e nder région mo Mopti tonne kadi ñande hecci hanki o ko yimɓe kene tolno e nogase go neɗɗo jambur woni waraɓe taw jofa hen peɗeli ko katiba masina ɗon ɗo ɓe gonno e welnere mabɓe saga takkusana taw koye yangue ɓe gonno kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire ma en jaa ha to Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire Guinée Conakry ma en jaa ha toon to Tunisie RDC Congo kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorel te noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorel te ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol toƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nanggata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorel te ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah gorel te hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nanggata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña hen jama aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadindo ɓala walla ednawal kala gando leɗɗe laaɓaɗo tigi defte ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗiɗe jiiɗa cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene safra ɓen yanoɓe barogal eɓe seedineji mbahlete koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra wonduɓe koyɗe musoje keceji musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji so tawi on jokkodiri so ɗam maldana balɗe tati tawat kon dowodiri a wi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra rafiji kewɗi taw ko rafiji gorago guila ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen jippiɓe e leece e fiɗaɓe soppis kala ceerno Amadou Tidiane Diallo on fannomo jogui leɗɗe ko muɗeteɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa no foti no furo omo jogui leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete sa urima ɗum joni joni jiitoɗa hoore maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema inde nenema kalantamo o haala ko wone ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrata ɓeɗo weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakcot lamorgo leydi Mauritanie to legal 6e élimina galle makko ne tawi hakkude robin 4 e robin 5 so tawi a ari ha yettima to gara setarnaji sa so yeeƴima ma sowne étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa kabdam to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene andi dendagal kilneɓe makko base makko ne tawi to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilene ɓom kadi omo jogui base makko to dappol polol dande Mauritanie lande maayo to Mauritanie e Sénégal base o ne tawi to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawi toon biyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe taweteɗo oɗo saaha joni to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 kala jokkodire makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji keceje musoje kala e leɗɗe gorago ma heeɓa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe alarba tati lewru jeetaɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV tolore moon YouTube ko musidɗo moon Saydou Abouba no mbiruɗen e gardidi kabruji men to wuro teddungo Madina Gounassa caggal walande kayɗin fitinaji bannoɗi toon jeeyi sababu noon hewɓe nanganoma ɗon moftaɗo Madina Gounass caggal noon nawa toon to Kolda hanki onon ñawre mabɓe adide yani ma en kettoye cimtol musidɗo men Amadou Sambalo to wuro teddungo Madina Gounass Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Sarr Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass caggal fitinaji bannoɗi eɗen gandi sukaɓe hewɓe mbawin hen nanguede e on saaha noon kamɓe kala noon ɓe mbawi nanguede ɓe moftaɗo e nder Madina Gounass caggal muɗum ɓe ɓendina toon to Kolda e ñalawma hanki o noon ñawore adande waɗi ɓen sukaɓe rewe mineur ɓe ganduɗa ɓe timminani duuɓi sappo jeetato fayi less ɓen ɓe ganduɗa fodde capanɗe nayo e jeegom mabɓe mbawi ɗaccitede e ñalawma hanki o yantude noon dendagal jinna mabɓe mbawen immade ɗo jeeyi toon hawroyde e ñawore nde ɓe kondiri kala suka ma jinnaɗo a tawtore wawa rokkede ɓiyum wawa kadi rentinede kanko jinnaɗo
sukaɓe wawa haalnede suko wawa rentade nonne kadi Sar Abdoulaye Sarr kamɓe yanoɓe kala ɓe garti e dow jaam e celle ɓe kolliri noon kamɓe ñawoɓe ñawore ɗimmere nde waɗata ko ñande aljuma garoɗo so Allah holam ɗo jaaɓi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe tawteɓe toon ɓe ganduɗa wonno ɓe ganduɗa nan toon haydara mbiyani haydara mbaɗani ɓenne kala ɗamina so Allah jaɓi aljuma nde ma mbaw ɗaccirede ha laaɓa non kadi Sar Abdoulaye Sarr ɓe ganduɗa ko pelle kewte nde wuuro ngo ɓe ganduɗa mbawi rendinde haaltaji jonɗi ɗum fof de ko gam wallidde ɓen jayyaɓe ɓen bonnanaɓe kono kadi e wallidde kadi ɓe ganduɗa ko nanggaɓe guila to ñamdu men ha yardu men ha e gonkomin kala ko fedde wiye kawtal golle Madina Gounass ko pelle mawde ngo jiya hay fedde jeunesse Madina Gounass non kadi fedde wiye andu hoorema ɗeɗo kala ko pelle hay goɗɗe mbaɗi kasa jonɗi ɗum fof de ko gam wallidde e ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe kala Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala nane dowuji bandiraɓe kala nana ñaago Allah nde Allah haɗnanta hen jeeyaji baɗi ni e guure tedduɗe Madina Gounass ha e guure addude kala yo Allah ɓeydu jaam e nder nde kala Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo won Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina Amadou Samba Lo to Madina Gounass ko nduwiɗa ko mbi amina nde jaam dumoto toon to wuuro teddugo duumo e nder leydi ndi Sénégal duumo e nder windere nde kala nde tawno ko jaam jeeyi sababu ha jama dañi juulede keddoɗen koye leydi ndi Sénégal Ousmane Sonko caggal nde wanno jillu makko toon to Colobane hakkude makko e yeeyoɓe taw kon ɓe booli eɗen gandi wulino jaw noon kono ñalawma hanki o ɓe dañi joɗodade gam yewtidde ɗo ngati ɗo ko ɗon tan o ngati o holliti oɗo saha kay kala joɗiɗo e jeeyi laamu walla ni dow bolol jomum fotani wonde ɗon ko umminte taw alda ni hay belnari ɗum noon haalani yimɓe gonga tan ɓuuri haalani yimɓe goɗɗuma o holliti noon kala kay ganduɗo kantin mum walla boutique mum walla place mum ɗo woni ɗo kay ɗon koko jogori ittede e wawnere yo iwɗon gila kay goɗɗum jolani en ɗum ko caggal nde ɓe joddino ñalawma hanki o beele kaldigal ɓenye mbawa tigui laatade ɗona balɗe temedere ko ardi laamu leydi Sénégal ɗum ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonno ko 2 mars ha yetti 2 lewru juillet waɗimo lebbi tati ɗum noon ko balɗe temedere wi Ngagne Demba taw kadi ganduɗa kan woni directeur général ko fate banggue société civile e jayde T25 monde hanki wa yañima hen e konngoli makko o holliti hay so tawi woni ala kay bila bawde rokkirede kono kam peeje eɓɓoje ɗe ɓe ƴettiɗe ene nde ñeɓɓerde tene kane yaltina Sénégal e caɗele e widemo kanko Ngagne Demba caggal nde o yañi yogay konnguɗi nguɗo hen laamu heeso arngu ngu ko faabu wonande leydi Sénégal e widemo koye histoire naati tigui rigui wonande jayde RTS radio et télévision mo gendi leydi Sénégal hanki 20 heures sanga juulal gueƴe yaltinani ko wowno yaltinde to banggue kumpital muma hewɓe noon donande fannoɓe kay ko fati journal 20 heures mo RTS hanki keɓani humpitu mumen ko caggal nde bindi bindol ɓe koliti ko caɗele technique ɗum noon wonande ko caɗele technique hayso tawi woni hollitama oɗo saaha wonko woni lesne herƴino feewi ɗum ko caggal kay ɓen jaydiyankoɓe tawiteɓe to RTS nde moɓodiri kolliti metti mumen ɗum ko hankoɓe kolliti oɗo hen directeur kesso toɗɗa ɗo ko caɗele mawɗe kay addi e mabɓe ɗen caɗele noon wonande kay primaji mabɓe koko usta koɓe gowno hewde e julde taske kala so ari ɗum koko dotta ha laaɓi jobdi mabɓe koko usta ɓe kolliti noon ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo kanko on Papa Alé Niang guddude demal mum yeehi heɓaka hay seeɗa holliti natti kay welnande hay goto kañum ma wat assume responsabilité mum ha mema ɓakkere kamɓene kadi ɓe kolliti maɓe dara ɗo ɓe daari ɗo hakkeɓa ɓakkere ɗum noon koye wonde kala oɗo saha RTS woni koye kaya mbeya musɗo no feewi to Daara Jolof ko suka debbo mo duuɓi 17 taw kadi ko élève nottotoɗo Kinne Diaw jangganoɗo e lycée docteur Daouda Sow kam wasi fittanu mum to legal Guet taw koye jardin goto ɗum noon hollita ko crise cardiaque jeeyi oɗon sababu ɗon ɗo pikki cardiaque ɗum jeeyi sababu jaltugol makko aduna to Ceneba seppoji bannoɗi to wuro wiyetengo Ndanne ganduɗa nayo nangganoɓe hen mbaɗama defre mandat de dépôt ɗum noon ko ñalawma hanki o ñawore mabɓe noon jogori yande ko 10
duɗo hen lewru gonɗen toon to tribunal mo Thiesa jeyno sababu ɗin seppoji bannoɗi toon to dane taw kadi ko isin baɗartumaɓe kollinno wonande fandare mabɓe kay ko yidde ɗen gueɗe nde guittete ɗon haalaɓa ko hande woni ñalawma ɗimmo ko fate kawguel baccalauréat puɗɗiguel ñalawma talata hanki o e nder bertidi gendi ndi leydi Sénégal kala ganduɗa 150 ujunere pawɗo 149 taw ganduɗa ko candidat e nder ka 186 centre woni kayɗo ɓe jogori wadde guel ɗo kawguel dumoto ngela ha ñalawma ɗo ha aljuma ko wona ɗum ko noon Abdourahmani Diouf kam woni jagoɗo tambire oɗon fannu waɗi jillumama yogay nokkuji wo holliti ɓerɗe ndeji ala kalɗo teska ko fati banggue fraude guyka walla ni e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala Aliou Sall gonnoɗo maire wuuro Guédiawaye taw kadi ganduɗa ko jaadunoɗo APR kame Benno Bokk Yakaar taw ko miñum gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall kanko Aliou Sall hande nder plateau RFM o holliti o natti yaadude APR o yalti ha laaɓi oɗo saha woni koye kaldigal PS landa kan ardi ɗum ko Aminata Mbengue Ndiaye toon noon woni ko kaldigal kono kadi o arti ko fati banggue pétrole mo wiyano o ñamani Sénégal naɓe koppareje kewɗe no fewi o holliti nden deftere de o uddi ɗum ha tiiɗi teni kadi o wonta arte kaɗon haala hay seeɗa ɓen wiyannoɓemo soma 400 millions o yaafima ɗumen ha laaɓi tene kadi o wonta haal kan haala caggal kay koka fenade ka wonno hande ɓiɓɓe gendi ndi leydi Sénégal gala gandi koka fenade ka wonno ɗum ɗo hen uddi kumpital men e nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie caggal ɗiɗo hen sungoji bannoɗi ñande aset jawtuɗo eɗen gandi jencude ndi cetal tambingal ɗin sungoji hollirno ɗum ko ñande altina jamma o ko nden noon fitinaji kewɗi teska yogay nokkuji ma artan men e cimtol jañgol tuggal ma tan gila on jamma altina ha yettiɗo hen musidɗo moon haali Aboubaha jaam hiire maɗa aɗa jayde Weltare TV ha toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. Jam hiire mon hettiyankoɓe radio Weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV jam hiire ma sa Abdoulaye Sarr ko noon tigui ñande altini go lewru juillet caggal de résultat ji jaltinno ko fati hollirde wonde Mouhamed Cheikh Al Ghazouani kañum heeɓi polgu e sungoji ɓennuɗi ɓanduɗi e nogas e jeenayyi lewru juillet hewɓe noon jippinoma e yoga e guure kay tawateɗe nder leydi Mauritanie taw ko guure mawɗi hollirde kañumen weltare mumen wiide kay wonde ko Birane Dawoud Abeydi kañuma heeɓi polgu waɗi seppoji noon e nder seppoji he yalti waɗi tigui wasɓe hen pittari men waɗi kadi barmuɓe hen baramanɗe musde no fewi jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o holliri e nder communiqué makko mo waɗi ñalawma hanki o wonde kay nder ɗin seppoji toon to kay heyɗi waɗi yimɓe yimɓe tato wasɓe hen pittari men o holliri ɓen tato wasɓe hen pittari men ko nangganoɓe e nder seppoji caggal deɓe nangga noon ɓe mbawi nawede to moftoya kay e nder nokkuji taw ko police ji ndin ɗin nokkuji o holliri hen ɗiɗo ko toon to moftono to mbasi pittali men so tawi ko tataɓo o noon wasi fittali mum ko toon to cuuɗi cafriɗi yimɓe hewɓe noon kolliri e nder réseaux sociaux wonde ko maygo wol wiyeɓe ko mayɓe nayo wol haalaɓe kadi ina mbiya ko mayɓe jeegomo kanko jagogal kalfinagal ko fade gueɗe nder leydi e jaccingol laamu o holliri tigui wonde ko yimɓe tato mbasi pittali men o nder communiqué kadi omo duwono dendagal jinnaɓe mayiraɓe hen ɓe kala ko noon kadi mo duuro mayɓe nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala o holliri kadi waɗi gañiɓe nder gañiɓe hen tawi hen police ji ɗiɗi taw ko barmanɗe musde no fewi ne tampi e oɗo saaha joni tawi tigui e safruji men omo ñagono Allah kadi dendagal gañiɓe kala nde Allah rokkit ɗumen jaam hano hannirtani ha joni koye on fannu keddoɗen guila kay jencude sungoji ɗi yalti ha laaɓi hollirede kay wonde ko Mouhamed Cheikh Al Ghazouani kañum heeɓi polgo e lamtade kay leydi Mauritanie ɗo e duuɓi joyyi paaɗi taw ko deuxiéme makko manda o heeɓi noon guila yiɓata kuuji ha eno daari to banggue téléphone guila kay ardiɓe leyɗele ha e kanankoɓe woni rowaji ha e yimɓe hewɓe ardiɓe pelle hollirde kay weltare mumen e waddemo kadi félicité noɓe kewi wadde e kala saaha ko wayno Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi Sénégal noddimo tigui duwanademo widemo yo jogor jaam ko noon kadi sa majesté Hammed Ben Issa Khalifa on ko kananke woni roi Bahrayni noddimo waɗimo
félicité Abdel Fattah al-Sisi ko hoore jodi Égypte kanyumne ko noon Cheikh Tamim wala Hamad Al Thani émir de Qatar ko noon noddimo taskama kadi waade Arabie Saoudite e heewbe wadde mbaawi noddidemo kay kanko hoore jodi ndi wiidemo yo jogor jam e nguuɗo kay polgu ngo heeɓi o wawa ardade leydi ndi kadi e peewal hano hanitni kono noon kadi ha joni e nder déclaration makko kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorede gendi Mauritanie caggal kayde seeni holliti noon wonde kay kanko heeɓi polgu o waɗi tigui haalande makko kono noon taw kadi ko nation déclaration makko faade e leydi he o holliri noon e oɗo saaha joni o natti wonde candidat landa Elin Saf o woni o laatima président wonande dendagal Mauritanie naɓe wotanɗemo eɓe gotananimo kala omo andini yimɓeɓe kadi yo gandu oɗo saaha joni ruma jarri woni campagne électoral gasi ha laaɓi sungoji gasi ha laaɓi ande yimɓe foof ndentata gona neɗɗo goto ummono ko fati liggey faade golle kay oɗo saaha joni kanko o laatima hoorejo wonande dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗo en halfinaɓe ɓete weeyo woni halfinaɓe météo nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui jamma talata hankine wiyata alarba hande subaka tuɓoji kay teskama e nder wilayaji nayyi woni région ngaji nayyi e nder leydi Mauritanie ɗina région ngaji noon woni to hoddala Chargui wuuro wiyetego Amrouge heeɓi 35 millimètre so tawi koto région de Asaba ne jogui wuuro ne wiye Talhaya heeɓi 25 millimètre wuuro ne wiye DVA wula Sidi heeɓi 21 millimètre Bala Jimel heeɓi ko 21 millimètre e Hela Jeylani heeɓi ko 14,5 millimètre so tawi koto gorgol Magama kañumne teskama Magama heeɓi ko wiyete 7 millimètre so tawi noon ko Guidimaga wuuro wiyetego Meslem heeɓi 9 millimètre Sabou Siré heeɓi 8 millimètre Jeggoni heeɓi ko millimètre uji jeegom ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen landa Tawassul ko landa Lunda gembanninoɓe kay ko fate sumgoji gam gardigo leydi ndi ɓe kolliri tigui gardiɗo landa ka ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi reconnaître wonde kay ɓe jaaɓi polgu arani ko Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendi ndi taw gardinoɗo e dow landa Elin Saf ɓe mbaɗimo lettere noon taw ko walla noddago félicitation jardemo e widemo kay yo jogoro jaam ɓe kolliri noon mette mabɓe no fewi kay e dillere wonde toon to kay haydi ha meɗo mayɓe tato ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓeɗo yimɓe tato wasɓe hen pittade men e nder seppoji ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe landa kay Tawassul wonde dendagal PV ji seeni hollirɗi kay seeni hollirɗi e PV ji ɗi ɓe jogui e juuɗe mabɓe ɓe kolliri ko ɓuuri hewde hen ko kañumen nandi ɗum noon ko tengtinde tan wonde ɓe jaaɓi victoire Mohamed Cheikh Al Ghazouani eɓe ciftine noon Mohamed Cheikh Al Ghazouani nde waji sa jidde identité islamique leydi Mauritanie yoɓe gandu kadi ko ɗum woni supapa leydi ndi wawa tigui darade ko fate sécurité e leydi ndi ko fate tigui e cohésion leydi woni koddigal moƴƴal hakkude leydi ndi ɓe erima dendagal partie ji dawrugol ɗe kala nde jebbirto ganda tigui polgo wonani ko landa insafa ɓe mbaɗa ɓe kolliri noon ɓe kolliri noon e nder ɓe kolliri kay wonde e oɗo saaha joni kay Tawassul jarni dendagal ɓen taw ko votannoɓeɓe e dendagal ardinoɓe landa ka tambiɓe landa ka guila ruma jarribo ha e nder sumgoji ɗi kala ɓe jetti ɗumen ɓe jarni ɗumen ɓe jettiɓe kamɓe kala ɓe jarniɓe e nder darde mabɓe ɓe darino kay ha ɓe mbawi yettade so ɓe jetti hande ɗo siftinɗo noon wonno candidat landa Tawassul ko biteɗo Hammadi Sidi El Mouhtar ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Ousmane Soumaré koye biriji gambanninoɓe ko fati e gardigo leydi ndi sumgoji bannuɗe ñande nogas jeenayyi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi kanko Soumaré noon o holliri tigui o waɗi déclaration makko kay to siège parti makko to hollide kay wonde o jaaɓi défaite makko o jaaɓi tigui wonde ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañumen heeɓi polgu e nder sumgoji bannuɗe ñande nogas e jeenayyi lewru juin 2024 gonnen ɗum o holliri noon e oɗo saaha omo weeɗi junggo makko faade Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorede gendi ɗi omo paari kay yidde gollodade mum e yidde tigui wallude mum no leydi ndi ƴellotiri o ƴetti téléphone makko makko noon o ƴetti talata hanki o noddi Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi keɓɗo pol kay deuxiéme mandat waɗi ɗum félicité e wiide ɗum kay yo jogor jaam siftinɗo noon kanko Soumaré o heeɓi e nder sumgoji ɓennuɗi kay ko 2,06% ko ɗum woni ko wotanima e nder temedere neɗɗo kala ko ɗiɗo piccal ɓolum jeegom woni ko wotinimo ha joni ko on fannu keɗɗoɗen hono Birane Da Wula Abeydi ne koye mbiriji tawa ko kokkoli ɗaftodirannoɓe ko fate sumgoji gardigo leydi ndi o jeeya kanko
Birane noon kanko noon ha joni tigi o jebbilaki defete makko o holliri tigi wonde sugoji baɗaɗi ɗi ndewani lawol ne heewi guykaji no feewi kadi o holliri wonde sini waɗi tigi falsifié yoga e PV ji foof noon ko yidde hollirde o yidde hokkude polgu Mouhamed Cheikh Rasmani hoolejo leydi ndi o holliri noon wonde e kayya o mette makko no feewi e dillere wande toon e nder leydi ha toon to kay haydi ha waɗi yimɓe wasɓe hen pittali men o holliri ɗiɗo warangoji noon taw ko wasɓe pittali men e nder juuɗe commissariat ji de police ene holli tan ha joni golle police no heewi wadde kala saaha waɗi ko jikku mum so yoɓade pittali yimɓe e kala saaha e dillere wande ni ɗum noon o holliri hen mette makko no feewi kam musidɓe tedduɓe sa Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo tigi wonno ko tunguɗen habruji men e ɗemgal Pulaar taw ko nder leydi Mauritanie e dande musidɗo mon sehli moon Haali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo Haali Abouba ha ton to Mauritanie noksoɗa golle man jooɗi peewi eɗen mbiya tan ɓen wasɓe hen pittali mumen nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe eɗen mbiya tan nde jaam dumoto e nder gendi leydi Mauritanie dumo e nder windere nde kala ɗum ɗo hen uddi kumpital men toon to gendi Mauritanie to leydi Mali wuro wiyetengo Djigui Bamba ene tawe e nder région de Mopti woni hen kolliti tawete koye région mo Bandiagara koye wonde kala ko ñalawma hanki o sanga 17h sanga juulal takkusana ɗo welnere yangue wonno e waɗede tigui ko ɗon tigui Katiba Masina wanji e mabɓe ɓe joguitiɓe armeji dañi yoɓade pittali ken tolno e nogas e goho Jamburu taw koye ɓen wonnoɓe wadde yangue mumen galleji kewnen duppama toon ɓe noon jeehi boli mumen haade armé leydi ndi arde taw kamɓe jeehi inde makko ko Ismaila Golle Aga Arhamata taw ko milita ɓattiɗo no feewi laamu leydi Mali mo ganduɗa to gawo kam tawa e nder galle mum ɗum ko jamma hecci hanki o tawa e nder galle mum woni wara toon lawola Bandiagara walla mbiyen lawola Bamako Bogoni car transport mbiyata car transport kam yani e nder tracteur goto pannoɗo ya dow lawola caggal kay nde o yani oɗon caggal nde car o yani oɗon tracteur goto kene tolno yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen matériel uji kewɗi boni hen kono kadi ko wona ɗum ko wonande yimɓe hewɓe gañima hen ɗum ko caggal noon kanko dongannoɗo oɗon car o yiyano wonande oɗon machine pannoɗo e dow ngol ɗon lawola Bamako tribunal cour d'appel udditi wonande dossier ji ɓen ɓe juuɗi men moddi ko fati mbuñaari leydi ndi gam dirtinde ngaluji leydi ɗum ko guila tan goho nduɗo hen lewru ni heccanke o ko ene tolno e temedere capanɗe jeetato e goho jofaɗo fiɗendu ɓoyata kaya ma ji wonande kaya ñawori men no gasirta e juuɗe men kene tolno e capanɗe joyyi e goho taw kadi ganduɗa ko gueɗe ɗeɓe takka e dow mum yaa ko kamɓe mbaɗi hen 15 ko rewɓe ɗum noon woni ñawore ko fate oɗon fannu ene mabɓe noon biteɗo Bakary Togola taw ko gardinoɗo suudu ndema ndu leydi Bamako jokkodiral hakkude leydi Mali kamen Russie ɗum ko caggal sete nde yetti sete giwɗo toon to leydi Russie ñande goho nduɗo hen lewru ni heccanke o to Bamako ɓe mbawi jododade e madame Bintou Camara gardiɗo galle kuɓɓama gendi leydi ndi cifande mawɗe noon cifama toon gam oɗo saha huccande golle tekkuɗe haɓade kala ko fati kuppiraji e nder Bamako ha e nder leydi ndi kala gam teskede ndeɗo hen hitande Mali dañi caɗele mawɗe no fewi ko fati fannu kuppiraji kuura horejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta tawama uddidgol usine mawɗo no fewi taw kadi oɗon usine koko fati banggue ndemanteri wahlude ɗum wattude gueɗe ñameteɗe taw kadi financement ɗi koye fettiyanke bal ngana mo leydi Mali woni Seydou Keita o wanje oɗon usine ko 1,4 milliard koppareje franc CFA e nder hectare uji jeeɗiɗi taw koye région mo Kulikoro to noko mbiyata Sana Koro Ba ɗum noon ma waw gollinde ujunnaje 100 neɗɗo gam yaltinde ɗumen e caɗele mawɗe no fewi kanko hoorejo leydi Mali o holliti hen weltare makko mawde no fewi to Guinée Conakry hanki ko toɓoli mawɗi jippi toon ɗin toɓoli noon jeeyi sababu toon to Dumbere ka jeeyi sababu noon ha yimɓe tato mbasi hen pittare men hen goto ko debbo cowiɗo waɗi noon ɗiɗo majjuɓe hen ha ɗo towata o yitede wi Mamadou Selli Diallo taw kadi ganduɗa ko kolaɗo kuuɓala
a legal bitengala toblo wo holliti ande be jokki jila kono be ndido majjube hado jitaka wo holliti galleji kewdi mabbi en kono kadi mashayeluji kewdi a dañi bonde hena to Guinée Conakry kedduden sappo e jeenayi lewru taw ko audience ko fate ñawore 28 septembre 2009 taw ko fitinaji bannude laamu Moussa Dadis Camara hangada kene foto wonde temedde yimɓe mbara hena ɓe mbaɗa hen viol hewɓe hen gaña nden ñawore noon gasi ha laaɓi série mum jogori kay taƴede ha laaɓa jomin ganda hono foti duuɓi lelato e kaso taw ko ɓen tumaɓe hen Dadis Camara yiyadi mum wonata ko capantate goho nduɗo hen lewru darido e nder ndeɗo hen hittande wi Asma'u Diallo gardiɗo taw kadi ko catal haɓantoɓe oɗon fannu holliti wo erima wonande leydi Guinée taw ko e tawaɗeɗo hen gueɗe nattata wadde ha laaɓa tono kadi aɓe ɗamini ndeɗo hen ñawore so tawi yani moni kala ene gasama foof kenal lakkitare caggal hande ɓen warɓe ɓe ene ganda teni kadi ene goni e jaam kisala mumen to serali wona hoore joli ndi woni Suliesa Mada Biyo to sur sarɗeji leydi ndi hanki ɓe gooti toon kuulal harminde ha laaɓa kala ko fate banggue resde suka debbo mo yettaki duuɓi sappo e jeetati kala baɗɗo ɗum e nder leydi ndi resi suka debbo mo dañani duuɓi sappo e jeetati wonata kay ko duuɓi sappo e joyi e kaso taw belnari ala hen teni kadi jomum ne yoɓa ken tolno e ujunnaje ɗiɗi ujunere taw kadi ganduɗa koye ken tolno e ujunnaje ɗiɗi dollar américaine taw ko amende ɗum noon caggal nde ɓe jaltini ɗuma taw koye oɗon sariya mo yaltini kesso gam haɓade dewle sukaɓe e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire kene tolno e temedde ɗiɗi neɗɗo ene tawe e hôpital wawana hoore mum jeeyi sababu noon ko caggal nde ɓe ñaami liɗɗi gawaɗi e nder ngoɗo hen maayo ngoɓe inniri nder ngoɗo hen maayo taw kadi ganduɗa ko maayo ngoɓe mbiyata Juan Hulvana taw kadi ganduɗa ko société jaltinowo kanŋemo canadien kam wokkiti ko fate banggue simi kewɗo fade gon maayo ha jeeyi sababu noon ɗin liɗɗi gonnoɗi hen ɗi kala ko posone ɓolo kamɓe hen ñamnoɓe hen ɓe kala goni koye caɗele mawɗe no fewi ɗo saha jagoɗɗo tambiɗon fannu haaɗi liɗɗi awede oɗon fannu leskoji kewɗi ene jokki hen ha wawa andede tigui rigui ko jeeyi oɗon sababu ɗum ko caggal nde hewɓe joofi wonande kay ko oɗon société taw kadi ganduɗa ko jaltinowo kanŋe jeeyi oɗon sababu to Nigéria Abuja Kano wonande jonde CEDEAO taw ko jagode tambiɗe to banggue nden kay kisala joɗinoɗe toon ɓe kolliti oɗo saaha fandare mabɓe ko rendinde sembeji taw ko CEDEAO taw kadi ko habtade pelle joguitiɗe armée ɗe mbiyata pelle seɓɓitiɓe oɗo saaha ɓe katojini kene tolno e ujunnaje joyyi koninke taw kadi ganduɗa ujunaji koninke financement muɗum ma wono e ɗiɗi piccal 6 milliard koppareje dollar e kala hittande so tawi noon ko ɓuuri yawde ko ujunere temedde joyyi koninke woni ko heblana beele fuɗɗo golle mum ma wono e temedde joyyi million koppareje dollar kala hittande ɗum ko toon to Kano gam wallide ɗe leyɗele Sahel ha wawa dañde jaam habto ɓeɗe hen joguitiɓe armée ji to Tunisie subaka hande o sumgoji leydi ndi dan mum andama ɗum wonata ko 6 octobre e nder ndeɗo hen hitande Kayit Saïd laaminoɗo leydi ndi guila tan hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi mo ganduɗa manda mo duuɓi joyyi holliti ɗum sumgoji leydi ndi ko ɗo tan e 6 lewru octobre RDC Congo ko jango mosgo waɗi to nokku maɓe mbiyata Bankali kilo ken tolno yimɓe jeetato hen nayo ko rewɓe ɗiɗo ko cukalonto ko sona ɗiɗo heddiɓe ko sukaɓe mawɓe ko ɓen mbara taw kadi liiji e dow mabɓe ko nden fedde ndeɓe inniri kode ko taw ko fedde darnide rende diwan mum haade armée leydi ndi arde hewɓe kam taw dogui naati e ladde taw ko jeeyaɓe goɗona wuuro ngo mbiyata jigugu hewɓe hen noon taw dogui ko wona ɗum ko noon ɗo saha jaam fuɗɗima artude ɗon ɗum ko caggal nde armée leydi ndi yetti ɗon hewɓe noon gañama hen galleji kewɗi duppama toon keeña caggal seppoji bannuɗe mayirde lewru manduɗo hen ndu woni lewru juin hanki talata o seppoji kewɗi puɗɗitima yoga e guure ha tenti noon to Nairobi ɗin seppoji hande ko haɓade kuulala
ngal gouvernement yinno lawdiri toon to sursarɗeji leydi ndi ha duppa hen hanki onon kene fotto wonde temedere capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo woni nangaɓe par police ene tawi juuɗe siftinde moon wonande mayiɗe lewru manduɗe hen ndu seppoji banduɗi toon jeeyi sababu hakken toon capanɗe nayyi eko fayi fittandu woni ko kure itirum taw koye ɗiɗon seppoji oɗon saaha noon ɓe nangaɓe hesɗe ɗe ken tolno temedere capanɗe jeeɗiɗo ene tawe e juuɗe police ɗum ko seppoji hanki ɓamtuɗi toon to Kenya musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Haali Abouba to Madina Gounass wuuro teddungo ko musidɗo moon Amadou Sambalo musidɓe tedduɓe ketki malaki jaam yo jamal hiranen